الناس نرى اللي ممكن يرجع بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الأطعمة، باب في أحكام الأطعمة، باب في أحكام الزكاة، باب في أحكام الصيد. yetti Allah subhanahu wa ta'ala teddo mawndo towdo seni do hande do yettede en toriyo juli en laaro meme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o mo onuli meden sabu yurmede yo juli sahaba be fow o jula e hore kala jokkudo dina kabe jokkuno kan Allah tawara ka dina jokkuden. Allahumma amin. Walli fi don do yo Allah renmo ayna mo koda balde makko den arsiga ngene makko fo battami mojjo. Cheikhou Diom o maki ɗo kitabul at'imati, deftere fi ñameteji. En andi fuga haw en no ɓe walliforto noon ɓe ara ɓe wi kitab, wonde ɓe inna bab, ɓe inna fos. Kitab si tawi ko woni nder ton ko dambude sertude ñawoje ɓe inna ko kitab. Bab si tawi ko dambude wonde ton den hide ɓattodiri nandugol ɓe inna ko bab. Si tawi ko masalaji sertudi kono ko na ko masalaji na dambude ɓe inna faslu. O wi ngal dambugal ɗo emo janto nder ɗo ɗipiji ɗo. O wi taw dambugal ngal ko dambugal fi ñameteji, al at'imatu fi ñameteji. E nder ɗo imo janti ɗo wi babun dambugal no toon fi ahkamil at'imati, fi ñawoje ñameteji ɗi. Waɗi dambugal goo wi babun fi ahkami zakati, dambugal fi ñawoje kirse. O zakat za ɗum ɗo ko kirse, si woni zakat ɗum wona zakkaji ɗin. Fi ñawoje hirsugol, ko honno hirsete dago, ko honno hirsirte, ko hombo hirsata, ko fewdo honto hirsete. Ɗum o fensite ɗo moƴƴi heɓoye nafoore muɗum. Dambugal tammal ngal ɗo wi babu fi ahkami soydi, dambugal yewtaygal fi ñawoje mbarodi ma baroɗe ma wañugol. No wodi kulle goo koka burure ɗe woni, ma koka ndiyam ɗe woni. Fi hendagol ɗe wiyete ko sayd, wañugol kañ ino wiye sayd wañugol ngol etagol fi hendagol ɗe ɗum ko saydu wiyete. Kanji wonade e henderɗe ko sayduɗe wiyete. Yonno ngal dambugal no ngal yewtoye en ko hombo tawata si wañoyi, ko wañi kon, ko nangoyi kon, ma ko felloyi kon no dagui ñamugol. Ko hombo kanko wañowo won chartiji makko ɗin. Ko gasete wañede ko yalli kulle wonde ka burulɗen foppu ɗe wañete. Ɗum kadi yewtoye en ko honɗum wañirte,
ala hutorte do e kongude wolete din sanga otigi hutorta on ala dun kadi o yewto yen de dambude do tati ko hanu de famu de moji ko wadi ko de do yewondire fi ko nyamete ko no hani non neddo on ko nyamata ko o yeto anda har no labi no dagi kadi nan fi kala defter nen ko ne rabbi di ni de ko mukhtasar mulakhas kono o yewta yen ko buri himmude ko e di do wano adama ko non e dambude fejjinode de o wi do bismillahir rahmanir rahim باب في احكام الاطعمه ما ادنوك فنس با ويتي كانتو تيتري جيدين وند كو تيتري جي تاتي وني دو ايغال دامبو غال جانال دو جون نون فو دو ري تيتر ارنو اون باب في احكام الاطعمه دامبو غال في نياووجي نياميتيجي او يدو لما كان الطعام sanga nyamete on wonno yataghadha bihi no nyamamo ma wuriramo taghadhi ko alimentation wurugol no wura bihi e makko jismul insani bandu na donu de wonno nyamete on ko dun don woni ko so inta bandu ne don wayan akisu no wenyo no yiltito atharuhu batte on nyamete don ala akhlaqihi e hore jikkuji neddo nyamudo on wasulukihi e waugol makko on no waino dum woni golleji makko din kongurdin kuude den fal at'imatu at-tayyibatu nyameteji labudi din yakunu no lato atharuha batte majji on tayyiban no labi alal insani e neddo on wal at'imatu al khabithatu nyamete ji soburidi bi dhiddi dhalika ko menyuridi non kadi wona e batte mungon no sobi e hore neddo on walidhalika kusabudun do amara allah alla yamiri al ibada jiyabe ben bil akli nyamugol min at tayyibati immodde e laburi din wanahahum ahadibe anil khaba'ith gayi soburi din tawde nyamete on wadai batte e bandu nyamudo on imma kalabu gol ma ka sobugol bay bandu nun ko dun don woni du e njandinde dun fayintandu ko dun beydatandu ko dun jonatandu dole vitamin ji din ko e der dun woni ko nyamete ko e ko yarete ko no hatman dun don wadai batte bandu si wadi batte bandu dun wadai batte jom bandu dun bay ko non wai Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ji abe yobe nyamu ko labi ko yobe o hadibe yobe rento e ko sobi ko honto hadi dun honto yamiri dun ka deftere makko gala ta'ala Allah to do ngowi يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا هيك أنا يجيم يا أيها الناس لو وهرتنا لتنجل بب ويكون يجيم بب أي نت لو فوب وني جل دو وني كافر سو نعم يجوني كلور رتا كمان دم أكو يالت تيجون سو نعم يحوزون yalta jon ka bandu mako ande jon oy kono yimbe nyame ko woni ka leydi kon kon hara ko ko dagi ko labi kadi wa qala ta'ala la tawdo ngi kadi aya goddo go ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun hey ko onon yo julbe do o hertini ko onon yo gomdimbe do hefer ben pottinama to ko onon yo gomdimbe kulu nyame min tayyibati immodde e labudi ma razaqnakum ko men arsiki on kon ko men arsiki on ko labi kon nyame washkuru lillahi yetton Allah jarnon Allah non
in kuntum si on lati ke iyyahu kamako kanko alla ta'buduna rewoto nyame ko labi ko dagi ko arsiki on kon yetto mo jarnum wa qala ta'ala alla todo ngowi kadi fangi aya goddo go يَا أَيُّهَا الرُّسُلُ كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَعَمَلُوا صَالِحًا هَيْ كُنُوا يُنُلَابِ لو كَدِي أُهِرْتِنِي إِنْدَرْ غُمْدِنْ بَبَنْ غُمْدِنْ بَغُوْ هَيْ كُنُوا يُنُلَابِ كُلُوا نَامِي مِنَ الطَّيِّبَاتِ إِمُّرْدِي لَابُدِي نَامِي كُوْ لَابِكُمْ وَعَمَلُوا صَالِحًا قُلُّنْكُمْ مُؤْجِي wa qala ta'ala alla tawdo ngowi kadi fayin nokugo qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq munwibe muhammad man harrama kumbo woni harmindo kumbo harmini zinatallahi tudari allandin allati ndin akhrajandi o yaltinan li ibadihi jiyabe makko ben wattayibati elabdi kadi ko hombo harmin dido min arrizqi morde arsikaji laburi din kadi hombo harmini dum on tigi harminta ay goto do ka harminde dum ko wadi dido labudi arsikaji laburi din dido ko julbe ben wasa kullil ladina amanu fil hayati khalisatan yawmal qiyamah ko julbe ben foddi e dum do ko laabi kon kombo harmini dum dani do fop naare tayyibat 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 tayyiban fu ko laabi dum do Allah subhanahu wa ta'ala yamiri jiyaabe makko ben ko be nyam ko laabi kon wal at'imatu nyamete wiete nyamete ji jam'u ta'ami ko ko duudi ko moobi dira gotum munno wi e ta'am nyamete nyamete ji dum woni buy nyamete woni gotum kon woni nyamete woni wahu wadum ma yukal wa yushrabu ko nyamete e ko yarete fof no wi e nyamete hay ko yarete ko no wi e nyamete wal aslu fiha al hilu lasli on e di nyamete ji e njaram ji lasli on ko wonde no dagi ko dun don woni ko dun don woni finata wa mun on ko wonde hino dagi li qawlihi ta'ala sabu kongol Allah taw don ka o wi huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a kanko woni Allah on tagando on ko woni kaleedi ko fu ذكر هذا في معرض الامتنان الله سبحانه وتعالى وجنتي دون دو تاويهم هلو دي نيما كو نيمي نيانكو ما ناندي منترانا قد دو كو مؤير دا اماكو امانتران تامو كو تونغان دامو كو يعني ميوار نيما دون دون دو كاني ميو كيما دون دو كاني ميوار نيما يتوار رينو فوق كو داجي كو نيونان دامو كو نفتو تاكو واجتير تامو Allah subhanahu wa ta'ala o holli on de hi ko fi hondu yeddanten Allah o kanko tagane ko ni kaleedi kon fu mana o tagane ko ni kaleedi kon fop no dagani lasli ko ni kaleedi kon fop no dagi ha heben dalil wonde dum do non ndo tawaka dum do tawaka ko no wadi ko har mo din ittintina ko din todda ko dagi ko gano duudi ha feji limata ko dum wadi holli wonde lasli on kala ko woni kaleedi ga kono laabi no dagi ha heben ko ittintinni no wodi non ittintinnaade wa ghayru dhalika e ko wona dum do min nususil kitabi wa sunnati imorde e jiye deftere den e sunna on allati din tadul inu tindina ala anna al asla wonde lasli on fil at'imati kanyameteji al hillu ko dagagol illa mastuthniya sina ko ittintinna gala sheikhul islam ibn taymiyyah rahimahullah odo karamo ko jul islam yo allah yurmi mo yurmina en o maki
الأصل فيها الحل لمسلم عمل صالحا لسل دي نيامتيجي ان جرامجي كو داغاغول وناندي جولدو غولدو كو موجي اها جولدو مغولال كو موجي كونو وي لان الله تعالى سب الله تودو انما احل الطيبات عندك احرمنيري ام كو لو داغنيري لا بودي دي و لمن يستعين بها على طاعته كونند امن ولتر ديندوم اي هور دوفتار ماكون كو داغيناني دي لا بودي و كو ولتر ودينو سمبينو رادي في دوفتغول الله لا على معصيته ونا سمبينو ودينوم في يدغول مودي كانكو الله لغاوله تعالى سبكون غول ماكو كانكو تو دون كاوي ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا لا تاكي هور بي غوم ديم بي غولي غوليجي موي بكاتو اندركو بي نياميكو هولي وندي كدو اي آمنوا وعملوا الصالحات اذا مفهوم آية على الذين لم يؤمنوا ولم يعملوا صالحا جناح فيما طعموا بيدو بتاواتا بغومدينالي بغولالي غوليجي موجي هيبي جوغي بكات هي جوغي الا كو بي نيامي كو نيامتيجي الله دينكو نيام غول نيامتيجي الله دي او يد الله دونكو الا حرام اونتي جوغي الا ودي كلاسلي حق الجبح yo goddo wadane ko moddi yetta konko moddi ko o wadamma lorriramo dum sa wadi dum me fop hutotoma goddo yetta mbudi okkel okke mbudi yetta di mbudi sodo ya ala ya habiramo dum e mbakare ko dugulane ko mbudi de okki modin ko dingo jettiro wadi ala habu golmo zan Allah subhanahu wa ta'ala sa yetti nema makon ayeddirimo haray da mari juna da mari bakkat nam wali hadha kusabu dundo la yajuzu dagaki an yusta'anu bil mubahi walli turgul dagikum ala al ma'siyati hore yeddugol Allah كمن يعطي اللحم ونجنه والتيو والخبز بريدي من يشرب عليه الخمر من يرد بيري هور نونو جنة وانت جي تيو بريدي كو جلن دل بير نين ويرا ويستعين به على الفواهش والترى لونو كري وادو قول بونيج وادو قول زنا سيونتي نويلة هاتا يفايدة واتها إماده himo don da halu tibe o may hara yonafi sonnabe nanu hara ma pinim yonu jonnu golmo teew e biredi yo nyamu don non awa heba dole non o ya andisu o hari ko da o fokkitani hara dagaaki wa man akala at-tayyibati wa lam yashkur famadhmum mo nyami labudi ding o yettali nyammindo mo on hara himo nginya no yiden non ko hani kon so ontigi nyami di labu di dagiri di Allah wadi bayso Allah tagano di anyama tano di goy ko yaro yoni min ko lakkere an ko yangiyan ta o be ne yanga dara e bani yoni ko aremo ayangike ko gonga kono na woni fudinde na woni jandinde na woni sajinde di yanda tay buya ngam ko woni yarno de arosay tay fudin sekugol abberne yaltina ton pudol ko an wadi dum an wadi idan moƴƴingol dum do ko Allah subhanahu wa ta'ala wadi dum wasi a nyami da fota yettugol wadando ma dum on si a nyami fi kala a hutoralde no fi yettugol Allah kono si a yettali Allah e mudum hara e woni nginyaado yara felore no jokkuma hara e maranum bakkar kono hebali moƴƴere baraji din hara no manki amma so on tigi gollitri dum non fi yettugol Allah do hara
nawi go ko madmumu tum inma huwa asil ko yeddudo Allah e jogi bakkato qala ta'ala Allah to do ngowi thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im refti on landi toyto dey on landi toyte dey de nyande dum ko nyande dargal fi di nemaaji di neemini don ka adna ga holli wonde on tigi si o neemini ke nemaaji di mo fotte yettude neemin do o hutura nemaaji din kadi ka o yamirado ay sa faama ni ko faanda ka aya do ani shukuri alayhi on landi toyte yettugol nemaaji din ko yettudo don kon esi on yettaano intaha ko do haala ibnu taymiya kan ko do ka hatti فالله تعالى الله تودون أباها أدغنني لعباده جياء بمكو المؤمنين قومين ببين الطيبات لا بددين لكي ينتفعوا بها في بنفتر إلا بدين انتفع نفتر قل وقال تعالى الله تودون يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات هبل لندما ko honɗum daganiɓe ɓe aralanduma annelaɗo ene ko honɗum daganimen yomin ñaamu yomin yaru yomin duñcitor yomin naftor Allah subhanahu wa taala wi'i Muhammad wiwɓe daginanama on laaɓuɗi ɗin attayibatu laaɓuɗi ɗin laaɓuɗi ɗin ka ñaamete laaɓuɗi ɗin ka jaram laaɓuɗi ɗin ka ɓornateeri laaɓuɗi ɗin ka duñcitorɗi ɗiɗo fof no dagani o wagadi bayyana llahu gonɗi allahu ɓangini laɓɓinani li ibadihi jiyaɓe makko ɓen ma harramahu alayhim ko harmini kon e hoore maɓɓe minal mataimi immorde e ñaameteeji wal masaribi e jaramji o fensiti o ɓanginoni ɗum ɗo ñaamataake mi harmini ɗum ɗum ɗo men ka jaramji kadi o wi ɗum ɗo kadi mi harmini ɗum ɗo kadi mi toŋi ɗum ɗo kadi mi toŋi joni kala ko tuggaka honde muɗum heddike ka dagi to qala ta'ala Allah towɗo ngo wi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma ittirtum ilayhi gondi offense nani ke on o detayi ko harmini e hoore mon kon ko harminani on kon ɗum ɗon o laɓɓini o fense nike sina hara koko lorroroy ɗon faade e muɗum tawoyi hii ɗum ɗo ko gonga o harmini o fense nike o tuggi honde wonde no harmi kono tawoyi feere ala al ittirar jangoyeɗo yeeso o wi fama lam yubayyin tahrimahu ko allah ɓanginali harmugol muɗum fahuwa halalum harayno dagi ɓay tun o wi o feññinani en ko harminani en ko kala ko lutti feeñaali haray harma kama qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wannulaaɗo allah on wannulaaɗo on maakiri noon o maaki inna allaha tabiti wonde allah farada o farli fara'ida farillaaji e hoore meɗen o wi falardayiuha taw yeɓude de ta on bonnuɗin farillaji farli julde o farli korka o farli hajji o farli zakka farli jokkugol enɗam o farli janngol alqur'ana o farli ta en yeɓude de yeɓugol ko salagol waggol ɗi wa hadda hududan o keeri o happi keeri wi ɗo ko haa ɗo ɗum ɗo ko haa ɗo ɗum ɗo wattake waɗi jaune ji réservé fala ta atadu haw ta on jaggutu de ta on yawtu e majji de ta on naato ka jaune réservé dey ɗum ko haɗaɗi ɗin wa harrama ashiya o harmini piiji fala tantahiku ha wota on huncuɗi dey ta on memuɗi dey wa sakata an ashiya o deƴƴi fi piiji goo wowlali fes o wiyali hiɗi harmi o wiyali hiɗi dagi rahmatan lakum ko saabu yurme golɗon min gayri nisiyani ko alda yejjitugol o yejjita wolugol fi majjin ɓe jaga mi yejjiti wolugol fi ɗum ɗo o yejjita ko yurmin o fala tabhasu an ha tan ɗaɓɓutu fi majji tan wiƴƴito fi majji dey
fanke argula ene dum do warmi ene ustaz ene dum do kan no nyame ene ustaz mayonnaise no nyame ene ustaz vinaigre no kan no harmi tada putu odo hadith odo kulasli molana taban wobbe nawi o sella kono buri sellude ko mo sell gal an-nawawi imam an-nawawi o maki rahimahullah hadithun hasan وهي حديث النموي رواه الدارقطني وغيره ليغا بيني رواه الدارقطني والبيهقي وقواه ابن رجب بشواهده ابن رجب حنبلي وويه مجوغي دوله سابوي مجوغي حديثا دي غوديغو ناندو دي ماكو سيدانتو دمو سيدانتو دي مو وندي كو وولي دو كون كانكو حديثو اي والحافظ في الفتح حافظ ابن حجر كفتو الباري كان كاري اوبي حديث انه جوغوري دولي سابو يمر سيديجي قال ابن كثير جون تفسير اوبي صحيح حديث انه سل انا بكرم كوبي دو فوسي فوتاني وند حديث انه موجي ما هي مسل هاي ستاوي كان نودي اند سند ماكون كانكو وبي غوتو وولا بي فيم كونو حديث اجي غو اري تيندي معنى كو تيندي كو روت شاهد حديث اري تيندي معنى كو تيندي كو غاراي هل نو سيداني كيمو no himo dolni rasabudu fa kullu ma lam yubayyin Allahu wa la rasuluhu tahrimahu min al-mata'im wal masharib wal malabis fala yajuzu tahrimuhu kala ko alla Allah subhanahu wa ta'ala inula do makko on fenninali bangini labini pos harmugol mudu imorde e ko nyameteji e njaramji e bornateriji hare daga ki harmingol dum daga golim ndo nyamataake ndo harmi wonno beno harmi ndo hewite hunduko mudu kese da ofutte harmi fa inna allah tabiti wonde alla qad fassala lana o fenyina ni engo fense nani ke ma harama ko harmi niko fama kana haraman ko woni kon tawino harmi fala budda fere ala an yakuna tahrimuhu de wona taharmu gol mungol kadi harmi gol dundo mufassalan ko fensena fa kama annahu wanuniri non kadi ko hani andude kon la yajuzu dagaki ibahatu dagingol ma harrama allahu ko alla harminikum fa kadhalika ko wonon kan la yajuzu dagaki tahrimu harmi gol ما عفى الله عنك الا يافي منيك ولم يحرم وحرمنا لي حرمينغول داغينغول كو حرمي هوني حرمولين نو الا لا دون بروبليم الا نيامي داغاكي كا نفوتنا نون كان داغاكي كو وانا نون كادي حرمينغول كو داغي بيس فوكو واغول شر كو شر اينغول سي حرميني كو داغي ashar ini sadagi ni ko harmi ashar ini dinna fu dagaki wal qa'idatu ballangangal regle on autoroute on fi dhalika dundo anna kullu ta'amin tahiri onde kala nyamete labudo la mudarrata fi ta'allur ala imakum nyami fa huwa mubahu odo ko dagido ndoni autoroute jokka فك جتاك افلتاك ابتا امتياز بخلاف الطعام النجس نلوتو دينون نيامته سوبودو كالميتتي ونجيبه كمايري نهر ساكا والدم ايجيجان سانكوتودا والرجيع ايجاني رجي كو نيامته يلتيتيدو ييها اونو يا كاريدو وغا ها يالتوي ko yasi wonno nati ka der redu yalti toyno de raji raja dondo e siko e neddo on dun yalti haray ko sobi siko e kullun kuntew mun nyamataake kadi yalti haray ko sobi siko kullun kuntew mun nyamete kono kanku hi ku nyama ko sobi haray ko yalti e makku kon kadi janyeden no sobi والبول ابول بول نكاري كو نون بول نيدو اي كول لدتيو مو نياماتاكدي
ma kulle de teew mu nyaamete kono kanyu nyaamay ko sobi mu ye jallala dun do haray ko sobi wal khamri e bere wal hashisha e shisha jonaay ay ga ko shisha be yota ka ay ka parleman ko shisha be neta ni be tongi shisha tongi ko alla tongi na forto non hara hashisha ko pudi ko haako e geede watte e nokku sunne curki ki wobbe sibo ki no mikito imma maddo wuto azay gabude wuto sisano no bobbi tawayno hawni ha fejjiti no yuru ta Allah jarri borenu wal mutanajjisi e ko sobi kon yani ko jille ko sobe mutanajjis wa huwa allazi khalata an-najasata ko hono tawata kayre jati mayre hande soba kono sobe jille mudu ha fo ukondiri woni mutanajjis yani an-najis wal mutanajjis an-najis huwa ma kana asluhu najisan wal mutanajjis huwa ma khalata an-najasata hatta ghalabat alayhi fa innahu yahrumu dido lintali fo kono harbi sobe on jibe on ijan sankoto danda jañeje ko yalti e ko widen da kon e bawle mudum e bere den e shisham e ko jillodire e ko sobi dudo fop no harbi li annahu khabithun mudirrun sabulun do ko sobi ko ko lorrata kadi li gawlihi ta'ala sab kon gol ala to don ka o wi حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ها كآية هادوي حرمنا ما يهور مودون أنو جل ببن بارتكليور ما جيبه كمايري ني يجي جانسان كتودان اتي بيلي كوسي تيو كوسي لندفو عدكم بي ديتاي مودو ويفاما الميتة amma jibe on ko may hirsaka fahiya dun woni ma faragatuhu alhayatu ko ngurdan serti e mudu biduni zakatin ko alda e hirse shar'iyatin shar'iyan ko je koko tawata kun kullum kankun e ngurdan be sedi ngurdan dan acci kun don lutti teewtu kono ngurdan ala e mudu e hore wonano sharia o wi yo hirsenon nado non sendi hakunde teewu on e wonkiki ni mayin benna ma mata hatfa an fihi koko mayen hore mum tu girti to ha mayen hore mum wa hurrimat o jibe do harminama lima fiha sabku woni e makko min khubuthi at-taghdhiyati sobugol alimentation sobugol nyamete ko yaltata e mun kon wi wal ghazi shabihun bil mughtazi wal ghazi yani nyamudo yani ko nyamminta kon ko alimentata kon shabihun nandi bi mutaghazi e ko alimenta ko yani ko nyama ko no nandi e ko nyami ko mana alimentation ko joni ko sonti nyami goddum ko yaltata don ko nata e bandunu jonnandu dole du wete ghiza joni el en yet en woni ko fuddo de wonde relation no wodi hakkunde mun hakkunde ko nyami kon e ko nyama ko ka sobugol e ka labugol jonno koko mayiri ni hirsaka ko fi wonno dum harmina bi mana joni si dammol hirsama do kol huttama tajama don koyngal wallino yama da dammol do mayiri ni nahir sako imma kol uni nokku gotum dum woni sabu kol may ma koy luba
ko gerti do ha do itti wonki goddo hutta kon taja koy ngal na ba wallina da aro ya do nganga anda fes ina tun koyde didi dammi no wali landira do ene ko hon hollin do inna yeta da joni de koyde do didi ngal koy ngal go ko e dammol hirsa kol no sharia o wiri non iwi koy ngal go ko e dammol mayir kol ni iwi senira nan do wata sendirde ka te on do wata sendirde ayeta ka wata sendirde la to mande ko hollata wonde dun do ko ko hirsa dun do na ko hirsa ko dun jogi den problem e tebeli importer addari do di ala to mande ko hollata ko no hirsira sina andugol dun do ko nokku kari wi don non wombe don ben ko ni be sifori ma harano winda don de be nay dhubha ala ala tariqa alislamiyya wa alandi hirsirama no lisnu lawo alislamu wirno ma be wino halal tabawindugo halal no dagi don firta wonde hirsama ko be goddi dum tambi tawi ko munasib jiddan wobbe mabbe no fami halal on ko kulle nyamete be ko imma ko geloba ma ko nagge ma ko bali ma ko mbewa ma ko gertoga ma ko doko ma ko mani ko aslan ko ko nyamete kono fikir se wola ka ton fes kamene halal mana ona kose ona babbi ona non non kono yonno bay nandi wobbe go inni be menay wiigol tun ko halal dum ko kalima am men jetti tana be watti wiide dhubiha ala tariqa alislamiyya hirsirama an hirsirama no alislamu wiri dum alla an bete sinda dum don kam bete haray al uhda alayhi wobbe non no imprimi koy kaydu dubela tariqa islam no imprimi dum bus aray to jetta kola takka haccitande mo ala hala ko ni warira wala kullin joni non kanko fala wiide do konko mayiri ni yon den koyre don didi a jetti koyngal ko mayiri ni kon a nyami yon non ko konti kal islam ko ko sobi bay dun don ko alimanti kon ko ko sobi ko alimanta kon tew ma on ge on tew don nandi pise tew ma on nyami on tew ko sobi don jillondiri sibi ke on ko sobi don kanyum kadi si sobo yi haray harayna ko hawni ka dun ko fala wiide do o wi wa min mahasin shari'ati no jeya e ko labini o sharia men do ngari makko on moƴƴere makko nden tahrimuhu harmingol ko ko mayirini tawa hirsaka fa in itturra ilayhi si tawi neɗɗo no lorrori ɗum ɗon ubiha lahu haray o daginanama hutorgol ɓay woni feerana ko fi dandugol wonki joni o wi wantafa riwike pottitike iwi wajhu alkhubuthi minhu e yeeso soɓugol ngol e koko harmi ɗo ko hirs mayiri ni haala al ittirari alhaali lorragol ngol li annahu sabu ɗum ɗo gayru mustaqillin bi nafsihi fi mahilli al muqtada bihi sabu soɓugol ngol weddora kañum tun nokku ko ñaamakon bal accu soɓugol ngol huwa ɗum mutawalli ɗum koko yaltiti ko jibini ko jibina minal qabili wal fa'ili immorde e jaɓuɗo on e waɗɗo on fa inna daruratahu sabu lorrorgol mo ngol kanko oɗo ñaamuɗo e ñaamugol ɗum ɗo tamna'u no haɗa gabulal khubsi jaɓugol soɓe on
alladhi on gol sobugol fil muqtada bihi wongol e der ko nyama ko falam tahsul hebaki tilkal mafsadatu on bone don li annaha sabu on bone don mashrutatun hino shartina fi yuhibu bil ikhtiyari subagol alladhi gol bihi ko e gol don yaqbalul mahilla mahillu aw yaqbalul al mahillu nokkure de jabirta khubusal at-taghazzi subugol nyamete on ko nyama ko fa idha zala al-ikhtiyar si subagongol iwi zala shartul qabuli haray shart jabugongol iwi falam tahsulil mafsadatu aslan haray bone on hebaki few ko falsafa metru famu de seda o yido joni wongol te won no sobi ko mayiri ni ko honde sobi inta bandu nyamudo mahil ko bandu dun ka ani ko alimentation on yahido honde alimentation on bonnata den nokure do ko wete gabil jabugol si jom bandu dun jabi nyamugol o nyamete do harano weltori e hore subagol bimana joni hino kona nyamede ko hino wondo nyamude on hino bandu wonando nyamminede do o wondo nyamude siko kanko subi ikhtiyar kanko subani hore maktay mu weltori nyamugol dun do waɗay batte e bandu ñaamu ñamminaam o haray chartiji ɗi fof timmi fi yo laaɓu ma fi yo soɓu joni noon si tawi hino ko ñaametee ɗo ko ko konti joni no wondi e ko soɓi kono kanko wonɗo ñaamude on wona kanko suɓi o weltora sabu angal weltorgo mo ɓay ko ɓay feere ala jan sengo makko soɓa ko ɗum waɗi hay ñaamete on fi kala mo soɓi kono o watta batte e ko ñaami ko ka ɓandu mahillu ɓandu nun ndu jaɓata hara hande kadi so joni wayi ɓe koddori e allah no wayi hara hande kadi na ko soɓi tamo kaɗo haala ana la usallimu lahu mi jaɓanama ɗum ɗo o taalil ɗo ala ko sendi tew on ko alimentata kon vitamine ji wonɗi e makko ɗi fi wigol o yano weltori ma o weltora ala batte sendata few kono ɗum ɗo ko hokmu taabudi far len o tewu ɗo si mayiri ni vitamine ji wonɗi toon ɗin changeata sertata e o tewuɗa si ko hirsa ɗum ko gootu ko oɗa tewu nafi wo e ɓandu ñaamudu on tewu ɗon oɗo tewu kadi nafay zahiru on ko ɗum zahiru on serta few kono ko wiyete ko hokmu taabudi ñaawoore tawata allahu subahana taala kañum no andi pelletti no seedi no wodi toon ko seedi ɗum ɗo ko wona on tigi lorra ɗum ɗo wonanta on tigi lorra ma dama ko on tigi suɓani hoore makko jaɓen wonde ko hokmu taabudi no woodi piiji goɗɗi go en waaway andude ella on nudriku alhikma min attahrim awel hikma min al amri bihi wa hunaka umuru la yumkin an nudrika al hikmata fiha limadha li anna umulana qasiratu no woni piiji goo en wawata andugol ko fi honɗum allah wiri ɗum ɗo wota ñaame mata ɗum yare fi honɗum o wi yo en waɗa ɗum ɗo taw en wawa en hikma en andata few fi honɗum haqqillaji men ɗin no i eɓɓana ko berɗum ɗo ɗi tenata
si auto ngal inama joni ko ton joyi ngal sarzata sa sarzi ngal ton noga to ngal yata goy mo sa sarzi hakki le maden ko buri de tun ko am paralysi de ya ya mi joda goddum go idan do hato jina e mi gol joni mahillu on nokkure ka te wona do ne ede on alimentede on si tawi ko te harmudo on tigi nyaami kono tay o weltora na ikhtiyar na subagol lorrata te won don ko watta hadun wona sobudun lorra ko si tay on tigi no weltore o subike yani mi famal dun no feu kon non Allah subhanahu wa ta'ala hikma makko pellet ay ko kanko tagi fo wi so wi en tu nyaame dundo taw nyaam ko wi e nyaam do nafor na ton ko wi en ta nyaam do pellet lorano baynaay wuta e nyaamu fi yo hendo non o mara ko tagi kon fuko fi men kanko hunde ala haaje mum dan fo nde ya to ngana goddum to hara dundo hara an naftore sina dum ko ala haaje mum fi on to ngan taymi taybe jogi nafore mum Allah watta no Allah ko hakim kono e hikma makko o wi en teew ko se on tay meme ko mayri ni ko e dabe jini wota e meme teew babbini wota e meme ko fi on dum eske haray no wodi ko der ton e kullo no der ton virus ni no der ton dum do dum der ton ngala te fadum fes diko dum habita gol wonde kala ko l'islam wi dum do watta kon e be ndare say science on kan no tawti dum si science on tawti weltore e no menen science hari no wola ma fi mudu andi ko dum e hitande gotren 82 Grande Bretagne do Angleterre be yituno virus hoy waday koy nawnare e bandu ka tew ko seji di be yi don din tew ko seji don be yi kadi alman be yi kadi siki itani on tumati yimbe karamo ko be go windi mu fakiruna yo mena ko dum islam dum manni do be tobi do be wollo ha woni dubi telen 87 be yi toy meme koy don kulloy e naigo siki Holland e jo non da no dagi da no harbi jo no nadi hore mo ngepono pano tan ene hakki tan de men alaydu tun Allah wi dum do wattake en alay te fude science jabi jabali en jabirta yamiroje Allah den e yamiroje laaro den fi science on no sembini en salorta ka di fi science on wi du science on yaari nokugo few nam o wi do maana joni koko mayiri ni ko jibi hay si tawi goddo nyaami dum o lorraki ka bandu makko ka alimentation bandu makko kono no harbi mo jogi bakkato bay tum o jarbi ko Allah hadi ko mo jogi bakkato enen ko don jogi de wa amma damu amma no jijan dan fal muradu bihi ko muya dan jijan do harmudan al masfuhu minnu ko sankoto dan dan e der dan jijan jijan sankoto dan dan si hirsama dan ilojan ilojan dan wa kana ahlul jahiliyyati yimbe majjiyan ko be wonino yaji alunahu hibe wada dan jijan don fil mabairi katete kinjani mabair jamu mabar mabar ko ko ka janye je rewata don be yi ko tasmiyatu shay'i bima huwa wi'a'uhu ko inirgol goddum ko tawata ko tum ko tumbiti ko tumbete der ton ko joni bar ko janye je den hore mo mab'ar ko kade rewata don ko tan tete imma no wi'e tete kol mangongol hayno nato don aynare den e no gasa hay redur nun kata tawa kala kata wata e bakke den ma janye je den reway ma tumboto no wi e mabar jono nin tete kinjani be fewdo jahili yanko be jettaino
ƴiƴan sankotoran nan ɓe ñeɗaɗan ma ɓe warɗa nokku goo ɓe sa'ida e ɗin tetekki ɓe ñaama. Allah subahanau wa taala hade o wi wa yashmunahu, ɓe sa'ira ɗum ma ɓe juɗira ɗum, wa yakulunahu, ɓe ñaama ɗum. Ɗo l'islam ari harmini few ƴiƴan yuppotoɗan ɗan ɗan ɗo dagaki ñamugol few. Fa amma ma yabga, amma kon lutta kon fi khalali lahmi, ka nder hakkunde tew nder tewon ton ba'da dhabhi, ɓawa hirse gongol. Wa ma yabga, e kon lutta kon fil urugi, ka ɗaɗi. Fa mubahun, ɗan ƴiƴan ɗan ɗo dagi. Sabon non se inni ɗan ɗo dagaki en acca ñamugol tew, se ɗan ɗon yani tewon ta ɓawa ƴiƴan hare ɗan ton. Hatta law massahu biyadihi, hay si tawi so memiri ɗan ƴiƴan non junngo makko. Fa dahara alayha, ƴiƴan nan ɓangay ka junngo. Aw massahu bi utnati, mara so memiri ɗum kottolungo, waɗi tuggini kottolungo ñoƴƴi, so ɓanti kottolungo ta hen ƴiƴan nan moddi e makko. O yin ɗo lam yan jus, ɗum ɗo soɓata are ɗa na soɓu ɗum ɗan ɗo hino wawi ñamere. Kumbay kadi ko feere ala tew serata e ƴiƴam. Kono yuppotoɗan ɗuru ɗan ɗan ilo jannan ɗan ɗo dagaki ñamugol. Gala cheikhul islam ibnu taymiyata rahimahullah o karama ko jeɗo o maki kadi fayin assahihu, ko selli ko annahu, ko hani andugol kon innama yahrumu, andu ko harmata addamu e ƴiƴam almasfuhu. Innama yahrumu, andu ko harmi addamu almasfuhu almasbubul almuhraqu, ko harmi ko ƴiƴan sakotoɗan hibbojan masbubu sabba wankinotoɗan almuhraqu hibbojan fo hiraga ahraga ko hibbugol sabba wancingol safaha fayin ko sankagol ƴiƴan sakotoɗan ɗan si hirsamati ɗum ɗan wi car siyare gaɗan ara bulbulbulbul are yahata ko cotti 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 anmim ɗan ɗon ilo jam ko ɗan ɗo woni ko harmi kon wona heddotoɗan ka nder ɗaɗi ma ka nder tewu. Fa amma ma yabga, amma kono heddo fi uruqi lahmi ka ɗaɗi tewu. Falam yuharrimhu ahadu min al ulama'i, harminani ɗan ɗon hay goto e karama ko ɓen intaha haramak kanko ɗo haali. Wala yahillu, dagaki min al at'imati, immorde e ñameteji ma fihi madarratun, ko tawata lorrano e nder mum. Kala ñamete mo tawata lorrano e muɗum o dagaki. Woni noon lorra kanko ɓandu lorrata ma ko haqqille lorrata. O addi misal o wi kasummi, wano tooke woni poison, wal khamri e beere, wal hashishati e chicha, waddukhani e curki, waɗɗo attabakh cigarette on na curki dey leɗɗe ko sonnaɓe defirta kon ko surtata ko na ɗum dey ko cigarette. Ɗiɗo fop ɗi lorray andi cigarette o ɓenna e harma dagaki holle holleme honto cigarette windi no harmi ka alqur'ana. Ala windaki ka alqur'ana ya akhi, addalil li ahli dalil. Dalil ko wiyete addane dalil ko yimɓe andoɓe dalil ɓe andata o dalil few tawi ɓawata ñamu maaro maaro windaki ka alqur'an windaki to e ñamu maaro bara bara few wona alqur'an to woni dalil. Ene jogui dalil ji bo jogui sunna ene jogui qiyas ene jogui istisab ene jogui en jogui li gawlihi ta'ala sabu konngol ato ɗon ka o wi wala tulbu bi aydikum illa tahalukati, ta ombugo juuɗe monɗen e halakuye, mana ta fontu junngo magon naɓa ƴetta ko halakuye woni e muɗum. Halakuye onno ɗuuɗi nawnaaro no wiye halakuye, bonu haqqil ko halakuye, mayde ko halakuye. Ta on tigi naɓu junngo munum Allah wi wota on naɓu bugo juuɗe mon ɗe naɓon de ko halakuye woni. Ɗiɗo fop halakuyeno e muɗum, poison on halakuyeno to ɗum ɗon kanno anda koy ɗo memataki so yama ko poison ni beere nden halakuyeno ton, chicha men
سيجاريت من فالآية الكريمة أو آية تدل تدلهم وتندنا على تحريم هارمينغول أكل نيامغول أو شرب ما يرغول كل ما فيه مضرة كلا كتابة اللورة نيم ما أدلة أخرى أون لذلك جيغو تدل على تحريم الأطعمة والأشربة الضارة للعقول والأبدان أون لذلك جيغو تندنا يدي هارمغول نيامتي جي انجارم جي لورة يدي حق إلا ما بلي ذلك من الودي كونو bay ko nyogugol woni o wata adugol ino fo holli wonde dum do fop haray dagaaki nyamugo wal at'ibatu al mubahatu ala naw'ain nyameteji dagiri din o ko ni noneji didi hayawanatu wa nabatatu ko kulle kanyum e pudi ko mari wonki e ko fudi kaleedi puri ni wonno kal hububi wono gabbe den wasimari e dinbe fayubahu minha kullu ma la madarrata fihi no dagine e dido mana gabbe den e dinde den no dagi kala ko lorra ala e mum kala ko tettata nyama tawa lorrata hakille made lorrata bandu mando bismillah nyam kala ko asata yaltina e dadi mudu ma bi ko fudi ko rimirta kander ko pute ko jabere ko kappe ko bantara ko fop kala sini fop puno dagi madama lorrata hakille lorrata bandu bismillah dum do ko yowndiri e pudi din ko fudata ko nabatati kono ha ko mun ko konon kebe mun de konon dadi mun di fo qaida yo tawto hara lorata hakile lorata ban harenu de wi wal hayawanat mum munteji ni ala no ayni konone jididi hayawanat ta'ishu fil barri ko mum munteji wuroji kan jorndi wa hayawanat ta'ishu fil bahri e kulle mum munteji go wuraydi kamayo ni do wodi tawa goddo no goddi kan no wuro doga hakko leede kam din non ko wonto tawa e ko konti ko ka leede di wuri ko ka bar fa hayawanatul barri mubahatun illa anwa'an minha harramaha shari kulle wonde kan jorndi den ani jorndi ani yorundi dum ya jorndi ko kaloppi dum woni ndi andan e ka yori ben aliyabisa hein alma mantaqatul ma o jone ji ka ndi andan woni to wa mantaqatul yabisa ka geography ko non be non be sendirta taban balore leydi nin do faandu leydi nin do ko loppi kon ka ndi andan woni to no duudi buri ka yori ton ka la bijelu kamarat al miyah tad'uf al yabisat yangu no geography ne bi gira sudan midal sami andi te malumat quatre fois yani ndiyan dan no sowi ko yori ko e leydi ndin labi nay manako ko bihar maje den ka ndiyan da woni ton no duudi buri njornidi buri ko tawata ko leydi woni e mum no double labi nay ene ko njorni nin ko rubu ko nayabal ndiyan dan yettide a pecce tati jonno kulle wurde ka der ndiyan de ngi duudi noneji majje no duudi kadi han wodi ko anda wodi ko en anda kono qaida on ko kala ko tawata dum do ko ka der ndiyan tum woni ko saw jantu to yeso wura tas yaltina ma wana ma kan jorndi maye to dagi nyam hay ko neddo ndiyam ben insanul bahri khinzirul bahri imam malik landi mo ene ko sewi ndiyam ko sewi der ndiyam no nyame woni antu do samuna khinzira
ono yoyu ko sini o wi ko sini o fe jal do do taliba ben ari be jibi ngo kongul imam maliki do hin ko no o wi adu samuna ki ono yi o wi adu ko sini o yal no nyame o yal nyama taake o dari do be ni o harmi o be ni o anyu o be ni ella ala al muhim do de do kulle wuroje kan jorndi no wodi de sharia on wi dum do e dum do e dum do no harmi nyamataake wa min zalika no jaa dum al humur al ahliya babbi ne adi babbi e hodo babbi ladde e babbi hodo babbi ladde inu dagi inama non babbi ladde onadi kosde koseje njane hein nani de kose on fo ala kosendi kose di wojji wodi bawli wodi wondi ka bowe din ba wondi ka pitaji din ba fop no harmi nani non fanda hul ahliya ko dunsi din dunsa in don no dagi kono babbi waddetedi ne etedi din din don no harmi li hadisi jabirin sab hadis mu jabir fil radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha yawm khaybara an luhumi alhumur alahliya nyande khaybara uddita nelado haduno nyamugol teew babbine ari din wa adna fi luhumil khayli odungini onewni tebeli puccidi malikan ko benoga onu malikan ko benni e puccu puccu ha no harmi ka malikan ko fi kono ko sellikom puccu no dagi nyamugo o hadis do hadis haji goddi go nena men aisha wi puccu waldinama hirsama nyamama ka galle ne laado tawi su nyama galle ne laado ina ka galle ma nyamataake an andi mutawam alai hadis on fotta sellugo gala ibn munzir o maki la khilafa yedudira ala fes bayna ahli ilmi hakunde yimbe gandal ben al yawma hande fi tahrimiha e harmingol di babbi wonadi ene ede فون فوتانو لي يارم وحرم من حيوانات البر ايضا ما له ناب يفترس به ودو شريع ان حرمن كدي كل وندك نجورني دين كو تاوات نو ماري جاريره نو ماري نيجه سيبوده تاوا وانيره دو نانغيره افتراسا افتراس كو نانغوغول الفريسا كل نانغا كونكو taw no mari ñiije ay ngatira dum don nanga jogo wara jakka kala ko mari sifa de ñiije don dum kare no harmi li gawli abi salabata al khushani sabu kongol abu salab al khushani ka wi radiyallahu anhu o wi naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam nela do allah on hadi an aklik an kulli dhinabi min as-sibai gay kala jon jarire imorde e ngatoji di siba kulle nyamfeje de kala nyamfe mardum jarije nangaydum nelado hadi nyamugol dum muttafaq alayhi quran yeltike ka asli هذا هو الأصل في كهرباء غينيا ويستثنى من ذلك الضبع فيحل لحديث جابر أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأكل الضبع o wino itintinna non e de nyamfeje kullu ngotu njotturu babu ko njotturu no itintinna e de nyamfeje njotturu ndunno dagi nyamugol no yeddunda hakuna karamo ko be moji non masala yeddunda do moji kono wi be njotturu ndun no dagi nyamugol ko be do buri hawrondirde e dalilji din sabu odo hadis sawo odo hadis Jabir wi amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi akli ad-dab'i nela do yamiri men nyamugol bonoru
bonoru taban sindarama taway bonoru kariko e nyam fejere njeyago do kadi mun gayi mun addu hala mi andana gas haray bonoji mabbe din kambe e bonoji men en serti kono ko dun don tu wawata wonde sina dun ko hala ka woli do ka o way bonoji men din jangen ka do hala makko tun fotu den o wi kala allamatu mun gayi o karama kojo kummanu jodo o maki rahimahullah innama hurrima anduko harmina kon ede nyamfeje mashtamala ala alwasfaini koko mobindiri mottindiri sifaji didi aranundu an yakuna lahu nabun min asbai aladiyati aw aladiyati bi tab'iha koko tawato mari jarije ede nyamfeje do tawa ko jaggitede aladiya ko adi ko ana adi bi gol ko natriel koko jaggitata koko tognata koko yanata e goddum ko atakata naturel man kanyum no tagirano kanyum ko fiddudum atakaitu yanaitu e goddum ko buri dum nanga wara dum ko wasfu goddo go o wi kal asadi wano piowi wa amma ad-dab'u o wi amma non njotturu no wi e fowru no wi e njotturu ka fa innama fiha ahadul wasfaini woko woni e mudum ko sifaji e ko gotori sifaji ni yani o wi da ko sifaji didi wadi ha nyam feje den de harmi go margol nabo didi wonugol kanyum hore mo no jogi hurmugol majay tun yana e ko buri dum ngata din non didi no mari alahum hutor kunku kanyu tabi amungon ko yanay atakay o wi amma njotturundu o wi ko pihu ngotu woni mudu wa huwa kaunuha dhatu kaunuha dhata nabi dhatu kun ko dhata nabi ko wonugol njotturundu no mari jarije o wi walasat min asbai aladiyati wana wo e nyam feje atakay de njeya man li gadi yana hay goddo nafiri ko kulloy ko dum min do kanko nu gasa into njotti kanyum ko moja jikuji wi wasabu wo nyam fe inma hurrima lima fihi min alquwwati as-sab'iyyati allati turisu lilmutaghaddi biha shibhaha aw shabaha o wi wo andude nyamfeje ko harminira ko sabu ko woni e mun kon dole nyamfeyagal den dole nyamfeyagal nyangugol fidda dun don roni ne nyamudo yani wadai batte e nyamudo dum on o nanda e mun kankar wona nyamfe tawa ko yennugol tun ko pigol ata gol tun wo ko sabu dum e wadi si tawi de kulle nangayde kulle no wi'a wata on tigi nyamu ko ta o wawa dum kankadera o yana e yimbe tungo wada sifa dum o wi wala tu'addu ad-dab'u min as-sibai al-adiyati o wi la lughatan wala urfan wo njotturu kontataake e nyamfeje jaggitayde toñayde tun yana e kulloy ko buri koy nyama wo dum kontata njotturu kontataake dum wona ka hala arabu ka hala wona ka aada ko wowa ko intaha ko do hala makko kan hatti wiiden do njotti mabbe di njotti men di na goto sinanu ene njotti men di njotturu no fiddi buri hay kanase sauna kanase en piyo en fayda sinada bita yottata nyamay non kulloy nyamay kulloy no njotturu no anda nyamata sinatew hono no hendu tatewo bandu ne ata kulle sako nan du hirsa du nyama ko adi sibal adi en to rek Allah subhanahu wa ta'ala yalla fami nge ne
ma yiltumi seeɗa ni ɗe ɗoono defte ko honto on to wi ɗon ko ɓeydi ɗon سيغالادي بطبيعه كالاسد كالاسد والذئب والنمر والفهد يعني اسد كو بيوي ذئب كو ندوندو والنمر كو كنسي والفهد كو هونويته بوتوري بوتو بي نمر e fahad kanji ɗi ɗi ɓattodiri ha woɓɓe wi fayde ko hunde wotere ko noon no serti almim namir ko kanase ɗo wandi kanase je ɗen ka panteur fahad ko buutoje ɗen buuto beyije non nandi kanji ɗiɗi en andi kono ko kanase ɓuuri janɗe seeɗa kono kanji ɗi fayda ɗi wela senidirde tentini buutoje jana ɗen ani enen si tawi yahino ɗon so wino dhiibu hara ko ndondu o wiuno mahallu daba jotturu ndum enen e wiyay ndondu fayde heewa laysa aadiyan bi tabaihi ndondu fayda yanata e kulle ñaamira wano jotturu ka kono nandi kamɓe doni maɓɓe ɗin no sertuno e doni men ɗi ɓe kamɓe kam fowno ɓe fottani wonde ndondu ko sab'un aadiyum bi tabaihi am ko ɗum waɗi ndondu ñamatake few wonɓe wi ɗo ndondu no ñawdire lekki jokkule ma ɗum ɗo tama jokku ɗum ndi nano waare ɓe jukki wa akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyihi al amin ɓe landi ɗo ɓe naadi pompe ndiyam pompe ka maɓɓe seggo ndiyam seggo o kono ɓe na e facture ɓe ne yoɓirde ko kamɓe aroɓe contrôle ko ɓe nandi kamɓe naadanɗo ɓe kamɓe one famodide toon ko won won nde ñawore dagaki ka ƴetta haqqe goɗɗo jonna ɗum goɗɗo goo ɗum ɗon ko ella molnaɗo sego on ani ko société wonɓe financeude ɓe jogui golloɓe ɓe adda e matériel ji ɓe waɗa e tiyoji ɓe waɗa e ɗum ɗo ɓe waɗa e ɗum toon e hoore ko ɓe yeeyu ndiyan ɗam no hani sa sooday ko e juuɗe yeeyu ɗo on ko on du waɗa jonnude mamo o halfini inni jonnanan kaarijo si tawi ɓe addi facture ji ɗin ɓe jonni ɓe enni awa facture ji ko ɓeeɗo jantata na yanaɓu ka siége a jonni on ɗon o hewtino yaani ɗum ɗon madama ko mo hawwal ko o newnanaɗo yo jonne hara an mbaɗiata rimma tuka dane ma nden haray nde hettike kono noon sina ɗum andu haray aray a hettaki de fi a yoɓi goɗɗo goo mo tawata na on ɗon hana yoɓede omo hanɗa yuɓde to so ƴantuyima yawmal giyama yoɓoye toon kadi joni noon wonde golloɓeɓen so tawi on famodirali no wodi no ɓe gerdante taw facture ji ɗin ɗuuɗa ha feƴƴude ɗo so tawi on famodiri fi yo taw hara koko hanɗa yoɓude kon yoɓuɗa ɓa joni wono compteur ji ɗin compteur ji ɗin ka courant mbiɗo andi noon kan no wodi no ɓe gerdata tawa consommation on ɗuuɗa ha feƴƴude ɓuuray ko consomme ɗa kon tigui tigui ɓay no waɗa toon fi no
bay dugol e luy tugol e duma regil won wodo be regil taton tawa si Allah jabi say o fottali a bira la ker si ko don famude e mabbe fiyobe wadane normal on dum hare Allah kono ya yettu jawdi societe on jonnane do goto famude hakkone mon ton tum no hare daga kide hare ko ngul kanu an ndiyan hare ko ndiyan wujjana billahi tawfiq. Wobɓe landi womo juuli darɗe ɗiɗi sunna o jooɗo tum o salmina hara o tayyaki ko on ɗon ñawornde o acci sunna e nder sunna anda tawia gongol ko sunna ko hani kon ka o sujji o salmini ɗon si tawi hara o yejjutu so anditi yo yirto kadi o jotto ɗon o habbira o jotto o tayyo o salmina o sujja noon ma o sujja so salmina ma o salmina noon o sujja kono sina anu so acci ɗon haray baraji no ɗuyti innetake julde nden boni kono noon haray baraji no ɗuyti oɗo ɓeyni wo e zawdje tan to wuffiyat laysa laha auladun la dhukuran wala inasan la dhukurun wala inasan walaha ikhwan wa akhawat sittatu min arrijal wa khamsatu min annisa wa tarakat zawjaha kaifa yuqsamu li haulai tarika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Waalaykum salam wa barakatuh. Eɗo wi wo ko sonnajo faati o mara ɓiɓɓe fes na ɓiɓɓe worɓe na ɓiɓɓe rewɓe kono o mari e bandiraɓe worɓe e rewɓe e mari worɓe e bandiraɓe worɓe jeego bandiraɓe sonnaɓe jowo woyemo acci kadi moodi makko ko honno jawdi makko ndi sendirte taban ko feeñi ɗo ko ɓe wolali fi yumma e ɓen no gasara o accani hen e baaba si tawi ko noon o accani hen e baaba ko acci ko ɓeɗo e ko moodi makko e nene gotoɓe makko ɓen ɗo jawdi ndi fekkete hakkunde tiri moodi makko ƴetta feccere ndeya feccere luttunde sendane ɓe nene goto baaba gotoɓe makko ɗo si tawi ɓeɗo ɓe o wiɗo ko nene goto baaba gotoɓe makko ma ko baaba gotoɓe makko tu gorko ƴetta gueɓe rewɓe ɗiɗo joni worɓe ɓen ko ɓe jeego ɗon ko konti ko e sappo e ɗiɗi tawti worɓe ɓe jowo i woni joni konti sappo e jeɗɗi joni ko konko lutti ɗon ndeya feccere luttunde nde waɗe kadi pecce sappo e jeɗɗi gorko ɓe ƴetta ɗiɗi debbo ƴetta gootum koni ara senndirte kowoni hae jawdi makko ndi wabillahi tawfiq. Subhanakallah.